Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Haray ko tooli mooɗon ka radio Fotten Gollen Gine, ko tooli mooɗon ka Laawol Kisal. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, alhamdulillahi rabbil alamin. Hannde kadi en fotti ka studio ɗo, haray fii oɗo émission Islam. Haray noon hiɗen weltani oɗo jooma oɗo radio, haa e gollooɓe maɓɓe ɓen, haa e ɓe fow maɓɓe. Hewta koto Mouhammad Haadi, hiɓe kipani en masinji ɗin ɓaawo ton e koto men Konte. Haray tigi tigi on hiɗen weltani ɓe, hiɗen jarni ɓe, hiɗen duwani ɓe. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hannde émission men on ɗo ko fii ɗee ɗo tooñe, ɗii ɗo tooñeeji wonɗe e waɗde e ndii ɗo leydi men Lagine. Haray ko fii ɗum ɗo wonɗen e yewtude, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ko en fow non woni e yewtude. Ɓattee radiyooji mon ɗin, eɓɓanon kenente. Ko seeɗa min mi woni en e udditande. Haray ko lutti kon ko onon yewtata. Haray tigi tigi on ko teddungal e mo'on, ko tooli mooɗon. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗii ɗo tooñeeji ɗuuɗi e hoore ndii ɗo leydi meɗen. Ko honno wallindirten ɗii ɗo tooñeeji acca? Ko honno wallindirten ɗum ɗo iwa? Ko honno wallindirten ɗum ɗo terte? Haray ko ɗum ɗo woni oɗo émission meɗen, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray noon ko musiɗɗo mon on Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service. Haray ko tooli mooɗon e service on kadi. Haray kadi karamoko meɗen Oustaz Mahfouz Ba, hiɓe salmina on, hiɓe salmina on, hiɓe weltani on. Haray hiɓe tolni on e radio on, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray on fow mooɗon hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Haray meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wano gelorɗon non, fewndo ɗo wirnanaaki en, suuɗanaaki en, majjanaa en tooñeeji wonɗe ɗin e waɗude ka hoore leydi men ɗo Lagine. Ɗum ɗo non hino hulɓini, ɗum ɗo hino aanini, ɗum ɗo hino maapini. Ɓayru hiɗen fellitani hoore meɗen, fewndo ɗo ni, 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 Allahu subhanahu wa ta'ala on himo jarribori en nde ɗo nawnaare, nde ɗo nawnaare coronavirus. En yi'ii ka nde fewndii ɗon, en yi'ii ɓe nde woni e warde ɓen, ko pellet, ɗum ɗo ɗuuɗii. Karamokooɓe ɓen non no maaki, haray albala'u arataa si hinaa sabu geddi. Jooni non, geddi ɗin ɗuuɗii, geddi ɗin ɗuuɗii, geddi ɗin layii, geddi ɗin sukkii, geddi ɗin hino waɗeede moƴƴa, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si tawii ɗii ɗoo geddi ɗi wonirii nii, ɗi waɗiraama nii, albala'u arii fii yo en waajito, fii yo en tuubu, fii yo en ruttito. Si tawii ko fewndo ɗoo kadi ɓureten ɓeydude bone, haray ɗum ɗoo no aanini dey, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si tawii ko fewndo ɗoo kadi ɓureten ɓeydude warindiro, haray ɗum ɗoo hino aanini, musiɓɓe julɓe. Si tawii ko fewndo ɗoo kadi ɓureten ɓeydude lorrindirgol, haray ɗum ɗoo hino aanini, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɗum ɗoo no aanini, no aanini, no aanini. Ko yo en aanu, ko yo en maapo, ko yo en ittu, ko yo en terto, ko yo en tuubu, ko yo en yiltito, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ko ɗum tun woni ko nafata en. Nde tawde non, karamokooɓe ɓen maaki, albala'u arataa si hinaa sabu tooñe. Awa kadi si tooñe albala'u on arii, ko ittata ɗee ɗoo tooñe kadi, ko tuubugol ruttoo. Ko tuubuubuyee on ittata albala'u on. Kono ndaaren no fewndoriɗen, ndaaren ko wonɗen e waɗde, ndaaren ko honɗum fewndii, ndaaren ko honɗum wonaa e waɗeede. Ko pellet, ɗum ɗoo hino aanini, ɗum ɗoo hino maapini, ɗum ɗoo hino satti. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en torondiri, en jeejindiri, yandi, etoɗen, yiltitoɗen few e ko ko wonaa e tooñindireede. Allahu subhanahu wa ta'ala, o haɗii ɗee ɗoo tooñe, o harminii ɗee ɗoo tooñe, o wi'i en, "La tazalamu, wata on tooñindir." Allahu subhanahu wa ta'ala, o yewtii en ɗee ɗoo aayeeje, "Wa man yazlim minkum nuzighu azaban kabira." Kala tooñuɗo e mon, kala tooñuɗo e mon, men meeɗinay mo lette mawnuɗe. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, en nanataa oo ɗoo aaya, wanaa woɓɓe goo wi'aa ɗoo, woɓɓe goo tertaa, ko kala tooñuɗo o heɓoyay lette. Ene musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗee lette wowlaaɗe fii mun ɗoo, wonɓe e tooñude ɓen hannde, ko ɗee ɗoo lette ɓe yawitii. He, yo ɓe anndu ɓe yawitike ko mawni. Lette jahannama ɗen eɓɓondiraa e lette ɗen siiretee. Eɓɓondiraa e lette kaso woo kaso, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Yo banii Aadama miijito, o hula, o ndaara ko woni yeeso makko ko o. Ɗum ɗoo wanaa ko feƴƴi taho. Wata o yejjitu ɗum. Ebba ka men ɗo hulɓinike, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ndaare ka fewndi ɗen e warindiro. Ndaare ka fewndi ɗen e tooñindiro. Ndaare ka fewndi ɗen, musiɓɓe julɓe tedduɓe, en wiyaaɓe ko en 95% de musulman. Ɗum ɗo no yurmi. Ɗum ɗo no maapini. Ɗum ɗo no aanini. Ɗum ɗo hino satti. Kala marɗo hakkil, kala marɗo faamu hannde, ka me'en, ka leydi men Lagine ɗo, haray himo maapi, himo aani. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, enen ko fewndo ka nawnaare yalti fii en waajito ko fewndo ɗo warindirten. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, jooni non hiɗen reeni ko fewndii kon, hiɗen reeni no woni e feƴƴirde non. Ɗum ɗo hino hulɓini, hino aanini. Nde ɗo nawnaare non, nde ara haa gasa, tawata ko fii yo en waajito ko fewndo ɗo kadi woɓɓe woni e bonnude diina maɓɓe kan few, ɓe naata e ko wi'etee kon sirku. Ɗum ɗo kadi no hulɓinii goy. Ɓayru hiɗon ngeli fewndo ɗo hino wowleede, fewndo ɗo hino feneede, nde ɗo fenaande nde saakitike non, nde saakitike moƴƴa non. Wondema ko yaa fontu Alqur'aana on, a yi'ay ɗon leeɓol, ko ngol ɗon leeɓol hoynetee ka ndiyan, ɓeynguur nden lootoo ɓe, ɓeynguur nden lootoo ɓe yara. Ko ɗum ɗo woni lekki nde ɗo nawnaare coronavirus. Ɗum ɗo ko fenaande, ko fenaande, ko fenaande. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗo ko sirku. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗo ko yeddugol. Ɗum ɗo ko fenaande fus. Woɓɓe no wi'ude ko wonɓe Makka hoyɗi, woɓɓe no wi'ude ko sonnaaɓe karamokooɓe goo hoyɗi, woɓɓe no wi'ude ko ɗum ɗo, woɓɓe no wi'ude ko ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko fenaande fus, ko fenaande fus, ko fenaande fus. Haray naatee ka laawol kisal maa ɗum ka Banyan Technology Service tinon, ko honɗum Docteur Mouhamadou Wuri Bari maaki fii ngol ɗo leeɓol. Hiɓe maaki fii ngol ɗo leeɓol, hiɓe laɓɓini fii ngol ɗo leeɓol, ɓe holli ɗum ɗo ko fenaande, ko fenaande, ko fenaande, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray en torondiri, en jeejindiri, wata nawnaare aru fii yo en tuubu ruttoɗen. Naaten kadi e sirku, ɗum ɗo ko sirku nii, ɗum ɗo ko sirku nii, haray tigi tigi on no hulɓini haa feƴƴiti wattani yila. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allahu subhanahu wa ta'ala on o fewti Nelaaɗo o yeetike ɓe wondema, si tawii tun a sirkii mi bonnete, bonnay golle maa ɗen ɗe fow majje. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray wattane yila, tertoɗen sugu ɗii piiji, tertoɗen sugu ɗum ɗo. Ene, ɗo yo ɗan ɗo ndiyan no ngol ɗo leeɓol ɗaɓɓite ka Alqur'aana. Ko anndirton penaale ɗen ɗe saakitike ɗe lolli, min ko ko mi nani hanki goɗɗo goo no wowla ɗum, kanko o ɗaɓɓitii ka kaamilu o yi'i, o hoynii leeɓol ngol, ɓeynguure makko nden lootike, himo tinndinde woɓɓe goo kadi no waɗa. Ɗum ɗo mi yi'ir gite an ɗen. Mi yi'u mo, mi ndaari mo, mi tawi pellet ko ɗum ɗo woni e wowlude, mi naniri ɗii ɗo noppi an, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ene, Alqur'aana hollaali en ko honno gerdeten si sugu ɗum arii. Ndaaree maaku Nelaaɗo gooto hino yeddaa, aduna Alla fow hino sonjii. Ene, musiɓɓe julɓe tedduɓe, Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maakanaali en si tawii ɗum ɗo arii e leydi, wonɓe ɗon ɓen wata ɓe iwu ɗon few, wonɓe nokku woo kadi wata tawtoy ɓe ɗon few. Ene, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓayru ndee ɗoo nawnaare no laaɓani en poy ko Siin nde iwri. Oo maaku Nelaaɗo ɗoo si waɗano Siin wonɓe ɗon ɓen, berɓe nanngunoo ɓen, hara ɓe yaltaano ɗon. Moodi, ɗum ɗoo hewtayno oo ɗoo aduna Alla fow hannde, haa wara guluuji 14 yimɓe, nannga guluuji 300 yimɓe, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɓee ɓe ɗum ɗoo nanngunoo ɓen, hari ɓe ɗuuɗaa hay e seeɗa. Ene, si ko ɓee ɗoo tun nde nanngunoo, accaake. Si ko ɓee ɗoo tun nde nanngunoo, ɓe accaa ka ɓe woni ɗon. Goɗɗo tawtoyaali ɓe ton, ɓe tawtaali goɗɗo. Oo ɗoo maaku Nelaaɗo teddinaa. Haray no en heɓayno oo ɗoo problème hannde? Hewtataano. O yi'ii maakuuji Nelaaɗo ɗin no ɗi wondiri e nafa. O yi'ii maakuuji Nelaaɗo ɗin ɗi haanaaka yeddeede. O yi'ii maakuuji Nelaaɗo ɗin si ɗi welsindaama problème heɓoto e aduna on. Ndaaree hannde problème mo fewndoduɗen. Jooni non, ko jooni non wonaa e wi'eede jooni ɓayru saakitike. Ɓe ɓe hewtoy woo jooni wi'a jooni no gollitirde oo ɗoo maaku Nelaaɗo. Ɓaawo nde lanni saakitaade. He, musiɓɓe julɓe tedduɓe, kori yiltitoɗen, tuuben ruttoɗen. Kono non fii ndee ɗoo nawnaare, wata ndee ɗoo waɗu jokkaa ngol ɗoo leeɓol, Ko jooni ni goɗɗo no lanndaade lan ngal lanndal, miɗo yeetaade mo ko fenaande. Docteur Mouhamadou Wuri Bari ɓe maaki, ɓe heɓi nodduɓe ɓe ɓuri laabi 1000 fii ngol ɗoo leeɓol. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray mi torike on, mi jeejii on, wakkilee, etoɗon no jaɓiron kaa ɗoo diina mo'on, faamon, gollitiron, ko ɗum woni ko nafata en. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, moodi, wata ndee ɗoo nawnaare aru, goɗɗo naata e sirku, ɗum bonnana mo diina makko kan. Ɗum bonnana mo diina makko kan. Hiɗon geliigo e président Sénégal on, o maaki fii ngol ɗoo leeɓol, kamɓe kadi ɓe maaki ko fenaande. Ɗum no jinndude hannde ka réseaux sociaux. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, kamɓe sa kañum Macky Sall, kamɓe ko ɓe maaki wondema ndee ɗoo nawnaare ɓayru nde arii, honno ko fii yo en waajitor yiltitoɗen. Ndee ɗoo si waray ko wonkii kin nde warata. Kono si tawii wonii onon ɓee wi'uɓe leeɓol na ka Alqur'aana, onon ko aqiidaaji yimɓe ɓen wonɗon e warde. Onon ɗoo on waranii yimɓe ɓen ɓuri ko corona warata kon. Onon ɗon hulɓinii ɓuri corona. Ko ɗum Macky Sall kañum kadi maaki e audio mo goɗɗo addani lan mi jentii. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray wattane yila. Wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wota en jaɓu moodi lollinde fenaande, ukkoo e fenaande, ɗum gollitira fenaande. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala no wi'i en ka Alqur'aana, "Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun? Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun." Ko honɗum fenanton? Ko honɗum wowlanton ko waɗataa? Ko honɗum wowlanton ko waɗaa? E musiɓɓe julɓe tedduɓe, kori ko en 95% musulman en taw ɗum no wowleede ɗoo. Ko ɗum waɗa hiɗen yeloo yo Allah newna en wonen 95% pratiquant. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, jooni e hino albala'u ari, fii yo en waajito, ɗum ɗoo ɓeydanii woɓɓe majjere. Hino ɓeydande woɓɓe kañum kadi perdugol diina mum kan. Haray dey mo sirkii yo anndu golle makko ɗen boni. Ko ko wi'etee sirku no hulɓini haa feƴƴiti. Ko wi'etee sirku kon no hulɓini. Kala non mo naataali janngi defte tawhiidi ɗen, o faami ko o woni e janngude kon, o gollitiri, haray ko o perduɗo. Ɗum en suuɗataa ɗum hay e gooto. Kala jooɗiiɗo hannde, jokki majjere, jokki nani nani, jokki ko lorrata ɗum, jokki ko majjinta ɗum, ronki jokkude Alqur'aana on e sunna Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam on, haray ko o perduɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray non, ko honɗum toraɗen waɗugol e ndee ɗoo nawnaare? En yewtiino, e ɓeyday kañum kadi yewtude. Ko toraɗen ko waɗugol du'a. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki wondema, "La yaruddul qada'a illa du'a." Ruttata kodduriyee si wanaa du'a. Kori tuuben, ruttoɗen, du'oɗen, fewten ka Allah, toroɗen mo yo o yaafano en ko bonnuɗen kon. Kori ɗii bonnereeji men ɗi bonnuɗen, wata en jaɓu waɗude ka haqqille me'en ɗi'i, ɗi'i wanaa ɗi problème, ɗi'i wanaa ɗi lorra. Kala bonnere nde goɗɗo bonni, yo o anndu ɗum ɗoo wonay sabu o naatoya jahannama. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, oo ɗoo jahannama non no hulɓinii, oo ɗoo jahannama no hulɓinii. Haray wattane yila. Ndee ɗoo nawnaare ko woodani en, ko piiji ndan, du'agol, fewta Allah, toroo mo yo o sellin ɓe nawnaare nden nanngi ɓen. Ɓe nanngaali ɓen, yo Allaahu on danndu ɓe. Ka nde woni ton fow, yo Allaahu on mulin nde, nde lanna. Si ɗum ɗon feƴƴii, ko waɗugol ngal ɗoo laaɓal ngal tawiraɗen. Julɗo tawira laaɓal. Woɓɓe kadi on nanay no wi'a, kañum wi'a sooɗataako. Ngol ɗoo sooɗagol no moƴƴi goy, no moƴƴi dey, no moƴƴi dey. Kala ka tawata oo ɗoo siyowal eau de javel heɓaaki, yo ɓe heɓu awa moyen sipaaru, ka ɓe tawata ɓe waɗay ɗum, ɓay ɗon anndi galleeji goo haray ɓe waɗi ka kuur ɗon sipaaru eau de javel ndu. Woodi honno wi'uɓe wondema hiɗa waawi salmondirde e neɗɗo, hara o virus no nanngi mo. Virus on wona ka junngo ma. Kono fanni man a memaali yiitere maa nden, maa hunnduko maa kon, maa noppi maa ɗin, haray virus on waawataa naatude fii yo o tampine. Ka o woni ka junngo ɗon, o waawataa naatirde ka junngo ɗon. Si a yehii non a sooɗike, haray o iwi. Ɓayru onno ɗum ɗoo waray mo, ɗum ɗoo ittay virus on. Woodi joomiraaɓe faamu maakiri ɓe non. Jooni non si woni an a sooɗataako oo ɗoo eau de javel, ɗum no waɗaa ka juulirɗe, a sooɗataako naata. Si a naati, yalti kadi a sooɗataako. Ɗum no waɗaa ka kuurji, a sooɗataako naata. Ka radio Fotten Gollen ɗo, hein? Ko mi naatata ɗo, mi sooɗi si mi naati. Si mi yaltoyde ɗo kadi, mi sooɗoto si mi yalta. Ɗum no kala no joɗɗinaa ɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɗum ɗo kadi ko huunde nde tawata ko en wakkilo waɗen nde. Wakkiloɗen, sooɗoɗen. Julɗo saa naayo yeddondir e goɗɗo fii laaɓal makko ngal. On tigi ko yo wakkilo o sooɗo, hino moƴƴi ha. Haray wattane yila. Ɓee ɗoo fayɓe kañum kadi, wakkiloɗen fayɓe ɓen kañum kadi ɓe sooɗo. Ɓay ɗon anndi fayɓe ɓen, woɓɓe ɓen hara no accitira ni. Ɗum ɗoo kadi ko ella, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray wattane yila. Jillondirgol e yimɓe iwruɓe ka ɗum ɗoo woni ton ɓen, ɗum ɗon kan tertoɗen few. Kala mo annduɗon no iwri ka ɗum ɗoo woni ton, maa mo wi'a ɗum ɗoo, nden ɗoo nawnaare no nanngi mo, wata on eseyu dey, wi'on nanngay on maa nanngataa on. Wata on jaɓu hawtidude e makko ka hiwrondiral, ka wondigal, ka salmondiral. Ɓay ɗon gelii kañum kadi nawnaare nden, ko e henndu ndun nde woni. Ko e henndu ndun nde woni dey, wanaa fii wondema kadi nde ronkete nanngude si tawii wonii honno an e makko on hiɓɓondirii, hara o foofii e ma'a. Ɗum ɗon kadi ko en watta yila. Haray ko ɗum ɗoo woni ko haanuɗen rentaade, wakkiloɗen, rentoɗen, pottitoɗen few. Kala mo annduɗen ndee ɗoo nawnaare nanngii mo, yo o pottito yimɓe ɓen. Kanko tigiri yo o pottito yimɓe ɓen. Yimɓe ɓen kañum kadi yo pottito mo. Ko ɗum ɗoo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maakani en. Si en waɗii ɗum, en waaway heɓude malal, heɓen kisal, heɓen moƴƴere. Haray wattane yila. Lislaamu on alaa ko addanaali solution. Ko oo solution ɗoo lislaamu on woni ko addani en. Haray wakkiloɗen waɗen ɗii ɗoo solution ji. Haray arten e fii ɗee ɗoo tooñe, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakani en hadis selluɗo ken, "Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharrama fala tazalamu." Ɗum ɗoo ko hadis Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, si Allah harminii tooñe e makko, ko honno enen waɗir waawɗe? Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗon gelii ko woɓɓe woni e tooñude woɓɓe. Kono non, enen ɓe tawata en alaa e tooñude, en alaa kañum kadi e honno wakkilaade, honno supporta ɗee ɗoo tooñe, ɗon kadi ko moƴƴere go'o. Haray wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wata gooto weltor ko goɗɗo bonna. Wata gooto weltor ko goɗɗo goo tooña. Wata gooto wallito kadi fii yo goɗɗo tooñe. Wata gooto kadi wallito fii yo goɗɗo goo lorre. Kori yoo oo mo wonɗaa e tooñude, ko seeɗanii kadi lorrataa mo ɗoo goyi. Si tawii ko ko lorruɗaa mo ɗoo, kanko ɗum wonanii mo sabu naatugol aljanna, haray kanko o malii goy. Kono si tawii woni an kadi non ɗum ɗoo woni sabu a naatii yiite, haray an kadi a perdii. Ko ɗum ɗoo haanuɗen wattande yila. Ɗee ɗoo tooñe ko en eto pottinen ɗee ɗoo tooñe hakkunde men. Kala wi'uɗo ɗee ɗoo tooñe hino moƴƴi, yo o anndu tigi tigi on kanko tigiri wonaa o moƴƴo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, en torondirii, en jeejindirii, etoɗen no ɗee ɗoo tooñe iwira. Si hiɗen faalaa hannde ɗe fow ɗe iway, wano anndirɗen non, gooto e men waawataa wonde ñaamaali yari. Awa ko wano non kadi, si tawii tun wonii a deesidii ɗoo an on a tooñataa gila hannde, a wallitataako kadi tooñe, haray marsi neeɓataa, haray iwi, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray wattani yila. E Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko kamɓe kadi woni ko maakani en, "Ittaqu zulma, hulee tooñe, fa inna zulma zulumaatu yawmal qiyama." Pellet tooñe ɗen ko niɓe ñande darngal. Ɗum ɗoo ko maaku Nelaaɗo nii. Ko hombo e me'en suusi yo niɓɓitan ɗum hay ka aduna ɗoo taw? Hara ko e niwre wonɗaa, ko e niwre yaataa, ko e niwre waalataa, ko e niwre immotoɗaa. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, gooto e men yiɗaa ɗum, gooto e men faalaaka ɗum. Ɓayru en faalaaka ɗum, wata en faale tooñe, wata en jaɓu tooñindirde, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray faamee wondema si wi'aama tooñe ɗen ko niɓe ñande darngal, on tigi fuɗɗoto niɓɓitande ɗum gila ka qaburu. E on tigi wona e niɓe. O hollee non golle makko ɗen. O holle non jahannama on ka o sutii ɗon. O holle kadi aljanna on mo o yahayno e mun on si o tooñaano. Kono ɓayru o tooñi, awa e hino ɗo jahannama ka o naatata ɗon. Oɗo non jahannama, si o naatii ɗo, o luttay woni e ɗee ɗo tooñe. Ndaare aaya arano mo jannguɗen naane on, "Wa man yazlim minkum nuziqhu azaban kabira." Ko lette mawnuɗe Allah wi'i meeɗinay on tigi. Ha, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wata en jaɓu tooñude. Hannde non no wuuriɗen ni no hulɓini. Tooñe ka taraw, tooñe ka golle, tooñe ka galle, tooñe ka wallindirgol, tooñe ka janndeeji, tooñe ka jaami'uuje. Ka woni woo, ka woni hiɗen tooñindirde, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɗum ɗo moƴƴaa few. Tooñe ka marseeji. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, fewndo ɗo ni miɗo humpiti, miɗo anndi ka tooñe waɗi e ɗee ɗo marse. Hino hulɓini haa feƴƴiti. Ka musiɗɗo gooto janfii kawtalɓe makko, o tooñi ɓe, o jatti jawle maɓɓe ɗen, ɓe ronki hettaade. Ɗum ɗo no hulɓini. Ɗum ɗo no hulɓini, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si feƴƴii ɗon, moodi ko marɗaa doole laamu o, ko marɗaa doole laamu, ko lamminiraɗaa ko fii yo tooñe accu. Wanaa fii yo yimɓe ɓen tooñe dey lamminiraɗaa. Ɗum kadi, kala laamiiɗo no haani faamude ɗum ɗo. A laamoraaki si wanaa fii yo tooñe accu. A naɓiraaka, a jonnaaɗo tenue, a jonnaaɗo force, a naɓiraaka e nokku fii ya a sécurise si wanaa fii haɗugol tooñe. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, jooni non, si tawii woni ko an yo gardu nokku fii wata bone heɓu ɗon, an tigiri a woni bonnoowo on, haray nafa ko jonniranɗaa ɗee ɗoo doole, haray wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. On anndi si tawii ko siiretee tun hulaa, haray kulol ngol, ngol waɗaaka taw ka ngal duwaa waɗeede ɗon. Wanaa ɗum ɗon hulɓinii, ko jahannama ɓuri hulɓinaade. Hannde no ɗuuɗi ɗoo bonnayɓe hara ɓe yaataa siiretee few. No ɗuuɗi ɗoo tooñayɓe hara ɓe yaataa siiretee few. Kono fii ɓe yahaali siiretee, wata ɓe sikku ɓe seeroytaake ɓe naadee jahannama. Fii ɓe yahaali siiretee ɓe seeroyte ɓe naadee jahannama. Yo ɓe watta yila. Yo ɓe anndu lanɗo laamiiɗo on, laamu makko ngun kanko lannata. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko radio Fotten Golle wonɗen, 657 62 62 e 664 87 49 58. Si minute o yoni 30 minutes, haray hiɗo waawi noddude, inchallah. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattane yila e ɗee ɗoo tooñe. Wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray non mo kala e me'en yo ndaaru si hino mari feere, hino mari fiira, hino mari ballal, hino mari yewtere, hino mari golle ko gollata, fii no ɗee ɗoo tooñe accira e ndii ɗoo leydi me'en yo o waɗu. Haray himo ɗaɓɓira ɗum. Haray himo tora ɗum. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray hiɗen ka Haalen Goonga, haray hiɗen kañum kadi ka radio Fotten Golle Gine. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jaaraama fota. Haray min yi'i kadi ko winnduɗon kon, min weltanike on fota. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ka laawol kisal woni ko wonɗen kadi. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on fop mooɗon on weltanaama, on du'anaama, on jarnaama. Hay ko onon, mo kala e me'en yo ndaaru ko honno waawata ittirde ɗee ɗoo tooñe e ndii ɗoo leydi men. Ɗum ɗoo hino hulɓinii. E ɗum ɗoo hino hulɓinii dey. Fewndo ka tawata ko fewndo ɗoo waɗanaɗen examen fii yo en gaño. Ko fewndo ɗoo enen piyeten maître école ɓe ɓen. E mo no wi'a yo ar ka lekkol ndaare si himo mari needi o gaño. Si ko fewndo ɗon non o piyi maître école on, haray ko honto ko o gañi ko woni? Hinaa haray ko waasere needi o gañi? Alla addani en jarrabuyee fii yo en waajito. Tawata fewndo ɗoo, enen ko fewndo ɗoo wonɗen e warindirde. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗoo no hulɓinii dey. Ɗum ɗoo no hulɓinii dey. Kala mo hulaali ɗum ɗoo, haray yo o anndu o hulaali ko hulɓinii. Haray wattane yila. Wattane yila dey, musiɓɓe julɓe tedduɓe. En torondiri, en jeejindiri. wakkiloɗen no janngiren kaa ɗoo diina men, faamen kaa ɗoo diina men, gollitiren kaa ɗoo diina men. Haray non fii ngol ɗoo leeɓol, mo kala e mooɗon yo yahu ka réseaux sociaux, foti ka ka Laawol Kisal, foti ka ka Banyan Technology Service, yo o yahu o ndaara fii ngol ɗoo leeɓol. Docteur Muhammadu Wuri Bari ɓe maakanii en fii ngol ɗoo leeɓol ko laaɓi pos wondema ko fenaande. Ko fenaande, ko fenaande, ko fenaande, ko fenaande. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, ndaaree penaale ko wona e wowleede. Hiɗon anndi kadi Docteur Muhammadu Wuri Bari, ɓe innitirano ɗoo e samedi feƴƴunoonde, hara naa nde feƴƴunde ɗoo. Boobo mo ɓe innitira on, ɓe jogii boobo on haa gasi, goɗɗo goo kadi aamaali fenugol ɗon fenaande, wondema oo ɗoo boobo ko nelaaɗo. Ɗun ɗoo kadi ko fenaande fus, ko fenaande fus, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wo oo ɗoo boobo junngo makko ngon har no tamondiri. Boobo on kadi wi'i wondema ndee ɗoo hitaande ko hitaande sattunde. En wi'ataa hitaande nden nde ardanaali en e problemji sattuɗi. Kono non ko yimɓe wonɓe e sattinde ɓe woni e sattinde. Ɓe wonɓe e tooñude ko ɓe woni e sattinde. Kono non wanaa boobo yeetotoo en ɗum wondema himo nelaa e aduna Alla o. Ne Alla gaynii no nelde. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ko kamɓe woni akhirul anbiya. Ko kamɓe woni sakkitiiɓe e nelaaɓe ɓen. Haray wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray en torondiri, en jeejindiri, wakkiloɗen mo kala e me'en ndaara, kala ka wonɗaa e yeddude Alla, accu. Yiltitoɗaa. Si ko hakkunde maa e ɓeyngu maa, accu. Si ko hakkunde maa e ɓiɓɓe maa, accu. Si ko hakkunde maa e ɓe gollidataa, accu. Si ko hakkunde maa e ɓe janngidataa, accu. Si ko hakkunde maa e ɓe wuuriduɗaa, accu. Si ko hakkunde maa e kawtal maa, accu. Ko honɗum accinay maa? Ko yo a anndu ɗee ɗoo tooñe ɗe wonɗaa e tooñude, ɗee ɗoo no waawi wonde sabu naataa yiite. Wa man yazlim minkum nuziqhu azaban kabira. Wi'aaka ko oo ɗoo maa o, ko kala tooñuɗo e mo'on men meeɗinay mo lette mawnuɗe. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si Alla wi'i huunde no mawni, no mawni goyi. On yi'i ko dillini aduna Alla on ɗoo ko huunde tosokere nii. Yiitere ɗoo yi'irtaa nde nii tun ka. Wonde e jinndude kadi ka henndu. Ndaaree ko fermi frontière, ko fermi paysji, ko fermi hay juulirɗe ɗen ka haram. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, ndaaree ko raɗii yimɓe ka Masjidul Haram. Ko huunde nde yiitere waawataa yi'ude, musiɓɓe julɓe tedduɓe. E si Alla non wi'i lettiray neɗɗo ko mawni, ene ko honɗum wi'uɗon e ɗum? Mesuree kun virus on ɗoo, coronavirus, ndaaree ko dillini aduna on, koko yiitere yi'ata. He, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Jooni non a tooñoowo, si tawii ko an woni sabu haa corona ari e aduna on, ɗum kadi wonanama kadi sabu ɓeydaa ɗon kadi penaale. Ɗum kadi wonanama kañum kadi sabu haa jooni hiɗa yeddude Alla. Ronka yiltitaade Alla le ko o waɗiri ɗum ɗoo ko fii yo en yiltito. O wi'i en ka Suratul Mulk, "Tabarakallazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ko fii yo o jarribo on, o ndaara ko hombo e mo'on moƴƴinta golle. Ene musiɓɓe julɓe tedduɓe, o warindiro ɗoo, e o tooñindiro ɗoo, e o lorrindiro ɗoo, e o jattindiro ɗoo, ɗum ɗoo tigi tigi on ko moƴƴingol golle nii o wayi. Wanaa non en haɗaaɓe yo en terto ɗum ɗoo, wakkiloɗen, jokken ko moƴƴinta golle kon, ko haɗi waɗen ɗum? Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray wattane yila. Wattane yila, waawen anndude pellet, en wonii ɗoo seeɗa. Wontataa ɗoo kadi seeɗa, haray en iwii ɗoo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Yahen non ka wonoyten abadalla baadi. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, e hino aljanna, e hino yiite. An a suɓoto naatugol aljanna, accaa suɓagol naatugol. An a suɓoto naatugol yiite, accaa suɓagol naatugol aljanna. Wattan yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ndaaru oo ɗoo aaya Qur'aan, En alaa e ɗuɗɗinde aayeeje ɗen hannde, fii yo jamaa on wattan yila. Oo ɗoo aaya tun yoni ko taskoɗen. "Wa man yazlim minkum nuziqhu azaban kabira." Kala tooñuɗo e mo'on. On anndi tooñe ɗen ɗoo wi'aaka ko si tawii ko tooñe fanɗuɗe maa si ko njanɗuɗe. Wattana yila kadi e ɗum dey. O tooñindiro ko fewndinɗen ɗoo no hulɓini haa feƴƴiti. Mo kala e me'en non, onon ɓee jentiiɓe ɗoo, onon ɓee wonɓe ka laawol kisal ɗoo, on nulaama e luttuɓe ɓen. Onon kan, hiɗen anndi on tooñataa goy. Hay gooto e mon ɗoo en anndiraa ɗoo tooñoowo. Kono so yi'ii tooñoowo, haɗee mo. So yi'ii janfotooɗo, haɗee mo. So yi'ii fenoowo, haɗee mo. So yi'ii lorroowo, haɗee mo. On nulaama e ɗum. Wata non kadi on fow mooɗon, hay e gooto e mo'on weltor tooñe. Ta gooto e mo weltor tooñe. Weltorgol tooñe ko tooñe. Wallitagol tooñe kañum kadi ko tooñe. Wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray, ndaaren, annden, hiɗen ɗo'o, kori ko en iwooɓe ɗoo yaha few. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen fellitani hoore meɗen. Gila maanditiɗen heɓuɗen hakkil. Hay e gooto e me'en anndaa ko njelo feƴƴini, tawata ɓee ɗoo himo anndi ɓee ɗoo. Ɗum ɗon anndaaka few. Mo kala e meɗen ɗoo anndaa ɗum few. Waawataa kadi maanditaade ɗum few. Si ɗon faalaa fuɗɗo resansude kisan, fuɗɗo ndaarude kisan, fuɗɗo. Ene, e ndee ɗoo yontere, ko nanɗaa faatunde, e ko humpitiɗaa fii faatunde, hiɗa waawi resansude, anndaa ko njelo. No gasa hay ɗum a anndataa. Lewru ndun kan a anndataa, si wonii lebbi ɗiɗi kan a anndataa, si wonii lebbi tati a anndataa. Ene, an a anndataa a maayay. Reenoɗaa e tooñe, tertoɗaa tooñe, tertoɗaa lorrugol. Huunde wootere no tampinde en e ndii ɗoo leydi me'en, wattane yila e ɗum. Oo ɗoo ngayngu. Si tawii añindiraama, lorrindirte. Si añindiraama, mettondirte. Si añindiraama, tampondirte. Si añindiraama, tooñindirte. Jamaa on yo terto añindirgol. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, sellataa ka añindiren few. Awa kadi, sellataa kadi few ka woɓɓe bonna ɗoo goɗɗum, bonnere nde ɓen ɗon bonni nden yottoyee e ɓeya woɓɓe. Ɗum ɗoo kadi, jamaa on alaa e wattande yila e ɗum ɗoo few. Ɗum ɗoo kadi ko ella moolanaaɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Sellataa ɗoo ka woɓɓe piya, haa gasa woɓɓe piya ɗoo woɓɓe. Sellana en, enen kadi piyoygol woɓɓe goo. Diina Lislaamu on jaɓataa ɗum few. Wi'ataake ɗoo kaari bonni, yo wawɗo wa makko, maa siɗɗo makko, maa nanndo makko, kañum kadi yo nannge nokku goo, kañum kadi bonnee. Hara on kañum bonnaa huunde. Ɗum ɗoo kadi sellaagoyi. Ɗum ɗoo kadi tigi tigi on hino aanini, hino maapini, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray en torondirii, en jeejindirii, accen ko ko wi'etee tooñindirgol. Ɗum ɗoo non ɗuuɗi. Ɗum ɗoo ɗuuɗi few. Ko honɗum non ñawndanta en ɗum ɗoo fop? Ko yo en tuubu ruttitoɗen. Anndirten en maayay. Innal mawta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ndee ɗoo mayde nde wonɗon e doggude, ko pellet on fottay e mayre. Ko si tawno hara ko ɓaawo nde iwtiri, wi'a a wakkiloto doguwol ngol. Ɓay non ko yaa dogu haa fotton. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko njelo ɓe annduɗen hannde tawi ɓe fottii e mayde? No ɗuuɗi. Ɗum no ɗuuɗi dey. Ɗum no ɗuuɗi, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray karamokooɓe ɓen no maaka, mo no faalaa ɓeydude wakkilaade ngurndan makko ɗan ka hoore leydi ɗo'o, yo o waɗu ka haqqille makko, wa si o yahii, o maayii, o immitike, o yahii ka Alla, Alla hollii mo ko o naatoowo yiite, lutta e yiite. O jeejii Alla, Alla artiran ka hoore leydi ɗoo, mi waɗa ko moƴƴi. Alla artirii mo ɗoo. yo o wa'i wa on. Enen musiɓɓe julɓe tedduɓe, si ko non wa'uɗen hannde, goɗɗo e me'en daroto ɗo tooña, goɗɗo e men daroto ɗo janfo, goɗɗo e men daroto ɗo wujja. Enen musiɓɓe julɓe tedduɓe, yahuɗo haa ka Allah anndi ko jahannama naatata, artiraama ka hoore leydi ɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Oo ɗo, si a taway mo ka ka waajetee, si a taway mo ka ka janngetee, si a taway mo ka ka juuletee, si a taway mo ka ka moƴƴintee, si a taway mo ka ka wallindirtee, si a taway mo ka ka faamondirtee, si a taway mo ka ka gollidetee, si a taway mo ka ka nafata, a tawataa oo ɗo si wanaa ko moƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wakkiloɗen wa'en nii. Wakkiloɗen wa'en nii. Si en wa'aali nii, ko wa'oytee e men kon tiiɗay, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Si en wa'aali nii, haray no hulɓinii. Ndaaree hannde ka fewndi ɗen, musiɓɓe julɓe tedduɓe. No hulɓinii haa feƴƴiti. Ndaaree warindiro, ndaaree no leydi men fewndori. Ɗum ɗo, wonɓe e waɗude ɗum ɗo ɓen yo ɓe accu. Yo ɓe faamu kadi, pellet, kamɓe waruɓe ɓee ɗo ɓen ko kamɓe ɓuri perdude. Mo waraama e ko moƴƴi, hino tanƴinanaa moƴƴere goyi. Kono an kadi an waruɗo oo ɗo e hoore himo e moƴƴere, a warii oo ɗo e hoore tooñe. Hiɗen anndi aayeeje arɗe ɗen e fii mo wari. Wattana yila dey, wattana yila dey, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Hulɓinike goyi, hulɓinike dey. Jooni non ndee ɗoo hulɓinannde, si tawii wonii en jaɓaali yiltitaade ka Alla tuuben ruttoɗen, haray hino hulɓinanii en. Wattana yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wattana yila dey, ndaaree hannde no fewndorɗen. Ñannde woo ñannde sitta hanki, sowno woo sowno sitta yontere hanki, sowno woo sowno sitta rowani. Enen sitta on ko ɓaawo tun ɗaɓɓitirtee, wanaa yeeso. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen fellitani hoore meɗen ko sabbordu suumaye woni e arde. Pellet, sabbordu suumaye ndun ndu hewti. Janngo ko 1, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Hiɗen sabbi suumaye. Ene ko ni sabborten suumaye. Ebbale o suumaye feƴƴunooɗo o haɗuno en ka. Ko ko wonɗen e waɗde ɗo fow e boneeji suumaye haɗuno en ɗum. Awa suumaye no artude kadi. O pellet si suumaye tawri en ni, haray ɗum ɗo no hersini dey. Ɗum ɗo no hersini dey. Wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Mo kala non yo eto reeno rento ɓayru tun woni o waawata accude ñaama yara. Yo o accu tooñugol, yo o accu jattugol, yo o accu lorrugol, yo o accu kadi weltorgol tooñe. Si o waawata accude ɗum ɗo few, yo o eseyi seeɗa e accugol ñaama yara, o ndaara si tawi gasay. O annda oo ɗo Alla neeminɗo mo, oo ɗo wonɗo mo e ñamminde, ko o wi'u ma ya a wakkilo waɗa ko moƴƴi, ko o wi'u ma si a tooñi o lettete. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattane yila, en torondiri, en jeejindiri, haray koye en eto reenoɗen, rentoɗen. Haray dey, pellet, hannde ka fewndiɗen ɗo hino hulɓini. Haray ko musiɗɗo mon on Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañan Labe, anndiraaɗo on Bañan Technology Service. Haray ko on woni ka hewti ka Haalen Goonga e ka Laawol Kisal e ka Radio Fotten Golle Gine, fii en waaw maakodude e ko ko fewndi ka leydi men ɗo. Hannde ɗum ɗo hino yurmi, ɗum ɗo hino aanini, ɗum ɗo hino maapini, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wattani yila. Ndaare ko woni e feƴƴude ka men ɗo e waata lintude. Ɗum ɗo hiɗen anndi. Hiɗen anndi ko woni e feƴƴude kon. Haray reenoɗen, rentoɗen, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wattanen yila, etoɗen, tuuben, ruttoɗen. Arten e janngugol kaa ɗo diina men faama. Haray non ɓayru meɗen wi'ude yo en janngu, meɗen eɓɓi kadi no janngiren, ɗum kadi ko teddungal e mo'on. Naate ka laawol kisal, duɗe sonnaaɓe no woodi, e duɗe suddiiɓe no woodi. Wakkile naaton janngo. Si tawi woni on naati kañum kadi ka Banyan Technology Service, ɗum kadi on waaway janngude. Nodde lan e ɗiɗo numéroji, 628 08 87 07, ma 664 33 06 56. Haray ko fii yo en waaw. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.